bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio sar jamhire mon hande ko ñalawma alet hawri ko no gasigo lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi no gasi joyi habruji moɗon e ɗemgal pulara ɗum noon ko toon to ɗo États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Washington ɗum noon ko ɓuuri haalede hande ko gueɗe puɗɗinoɗe yaltude ko faate Jeffrey Epstein ɗum noon ene wayni ko ewɗo ñalawma ko ɓuuri hen hewde ɗeɗon gueɗe jalta puɗɗinoɗe yaltude website mabɓe natti yaltude ma en ketto ma natti yaltude ɗum noon tugnade ɗi ɓeɗo sarɗiyankoɓe ɗiɗo jeyaɗo toon to Kentucky e toon to Californie ono kamɓe département justice ko kamɓe ndimban noon ɗum noon maɓe pawɓe bonande haɓuruji men hande international puɗɗoɗen ko hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe kadi Venezuela ne woni Iran oɗo sa joni kañum wori mo wiyama nanu hen juuɗe muɗum pour supportude Venezuela toon to Sénégal ma en jeeya kadi ƴeewen jillu makko kanko Bassirou Diomaye Faye toon to Casamance ene wayno fuɗɗino ene wanno kulol kono oɗo saaha joni deji yimɓe ɗiɗo noon Pastef nanggama hen tan en joguino anniya wadde gueɗe bonɗe habruji men international cakkitoɗen ko fate coftat ɓalli coupe d'Afrique des nations puɗɗiɗo hande toon to Maroc ma en ƴeew kadi heɗade bawno ɗo waɗanden élément hanki ko fate sport kettoɗen kadi ko haali hen ko fate ɗiɗo événement ji sport boɗɗoji toon to Maroc ko ɗum won titre uji ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gartu joni e datuji mon siwtinde on tan hande ko dimanche nogasgo lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ma en gartu joni Tonto Jowol, l'association Jamli pour le développement durable. Jubino 72 heures d'activité culturelle. Deuxième édition. Nyande Naugaso et Diegom, Naugaso et Jedide et Naugaso et Jetati. Décembre 2025. Tonto Jowol Mauritanie. Kolol Dimiwol. Tawi Woni Paremum. Ko Diallo Mamadou Abdoulaye. Lolirdo Woulel. Secrétaire général du ministre de Finances. Koneke de Mareno. Ko Aïssata Alassane Ngaido. Membre conseil national parti UNSAF wonande jiddo hen ko laabi dum yo noddu caggal indicatif Mauritanie 00222 46 55 53 68 walla Sénégal 00221 77 201 79 98 be bismo hen dendangal jeyabe e der association Jamli pour le développement durable ngam bamtari dumindi wonande nokko e gardogol président Kawli e wondibi mum ko Nendey Mariam mawdo lidubi gardido Catal Jowol et dendangal président de cette association secrétaire général Famali trésorier général Papali et secrétaire adjoint Oumar Sall Houbi Gollede et dendangal membre du bureau branchouji jeedidi dendudi fandari ngam yubindi din nyalomaji ta Catal Dakar Mbourou Thiès Catal Ngano Catal Sinthiou Bamambi Catal Sange Catal Dialoubé et Catal Nouakchott ndendi pi dido nyaldita Tonto Jowol deuxième édition no bismo dendangal yitbi pareon kono mareno tetungal dasitaji rondete kawol li winam association Jowol Jamli hay Abou Diop so dañi ko garo bandiraɓe mi yeehi Jowol njehen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no mbinoɗen e gardinde titre uji men ni habruji men ko toon to Washington guiɗoɗen ɗum noon ko siftinde on tan ko cienki ñande 19 lewru décembre nde on nden wonno ñalawma mo gaddano ka walla jamma gaddano kamɓe gouvernement mo États-Unis e ɗum noon kadi département justice kañum fuɗɗino yaltunde kala ko wiyete en haaluji ko winda e ko nati e ko vidéo ji parɗo e kanko Jeffrey Epstein milliardaire New York najo mayɗo hitande ujunnaje ɗiɗi 19 e kaso kadi ko takkanoɗo guila nden si babude en waɗa gueɗe ɗe ganduɗa e cukalon ndewon kono keɓani 17 donc ne yeeye sukaɓe ɓeɗon rewɓe donc en wayni ko kamɓe département justice ɓe jaltinino on ko puɗɗino yaltude ko fof noon guila ñande hen en wayno ko yimɓe noon ko démocrate en e république ji foof puɗɗinoma felde mi wonde ɓe koɓe suuɓiɓe tan koɓe beela yaltinde ɓe jaltini koɓe beela yaltinde koɓe taw ko gueɗe ɗe ganduɗa en ene yenna hen yimɓe démocrate en walla ne yenna hen yimɓe ɓe ganduɗa en wona sehilal makko kanko Donald Trump e ko yalti ko sakkiti ko noon e wayno ko à partir de samedi hanki wono kamɓe département justice kala website mabɓe ko yaltinanno guila e photoji
gila kayitaji hay sindu kayitaji jaltina ɗi fof ala ko winda hen fof koko momta ene wayno ɓe mbawi dartinde kala ko yaltonno en ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe sarɗiyankoɓe ɗiɗi hono kanko jeyaɗo toon to Kentucky ano biyeteɗo Thomas Massie e kanko jeyaɗo toon to Californie kadi hono biyete Ro Khanna ko ɓeɗo ɗiɗi goni jeeyaɓe groupe yimɓe sarɗiyankoɓe taw ko démocrate e républicain ji rendunoɓe ha ndeɗo yamirore wota toon to congrès pour ko fate Jeffrey Epstein affaire mum fof yaltini oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko alay saago ɓe porta woni kanko Pam Bondi ɗum noon ko gartiɗo département justice o ɗum noon ko sibabude kañum horum peeje ɗe waɗata ɗe en e wiide mabɓe ko pour dandude Donald Trump par ce que ko ɓuri hewde ko sali yaltinde ko gueɗe ɗe ganduɗa pawɗe Donald Trump ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe département justice ɗum noon kadi kanko Pam Bondi e kanko kadi adjoint makko hono Tad Blanche ene wayno ɓe mbi wonde ko ɓe goni koye ha hande koye liggade hen kadi ene wayno ko kala koɓe jaltina hen ko yidde rende won yimɓe ɓe ganduɗa inde mumen nani hen walla photo ji men goni hen alay saago ɓe mbasa yaltinde ɓeɗon ko wawi wonde foof oɗo saaha mo kalten kala ko yaltanno walla kala ko fuɗɗino yaltude ene wayno natti yiyede ene wayno ko yalti hande dimanche hono kanko représentant jeeya toon to Californie biyete Ro Khanna e kanko kadi représentant jeeya toon to Kentucky hono biyeteɗo Thomas Massie ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni goni ko ƴewde peeje pour takkude hono kanko gardiɗo justice leydi ndi bonande ɗum ɗo kadi ko e wiide mabɓe kadi ɗum ɗo fof ko woni ko ɓe leltinino ɓe jiiɗano yaltinde ɗum par ce que ɓe joguino ko délai ko ha ñande 19 lewru décembre kono wayno koɓe jaltini ko non seulement ala ko yiya hen mais ko kadi ɓe dartini hen ko wawi wonde fof kamɓe ɓeɗo ɗiɗi fof ɓe garno koye émission Face the Nation ko émission mo ganduɗa télévision CBS jeeyi ɗum ko wawi wonde fof ene watta haqqillaji ñalawmaji garoɗi holko kewata e surtout oɗo saha joni ɗo gonɗen ko ɓuuri hewde yimɓe liggotonoɓe toon to congrès koko jeeyi vacances uji ko wawi wonde fof siftinde on tan ko fuɗɗino yaltude ko ene holla hen hono kanko ancien président Bill Clinton omo wone surtout henno ɗo baignoire ɗum lorte kadi o ɓonaki comci ene holla hen kadi Michael Jackson ene holla hen photo ji woɗɓe ɗum noon ko photo ji ɗi ganduɗa taw ko yimɓe ko ɓuuri hewde ko démocrate en walla ko yimɓe patron ŋeɓe ni taw kañumen koye men gondani jokkodirani e Trump ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko département justice gardi ɗum kanko Pam Bondi o yinomo kanko hoore makko mo dardi hande e Kash Patel gardiɗo FBI e adjoint makko kadi kanko Pam Bondi on Tad Blanche eɓe kuccire janiyankoɓe eɓe kala mbiya wonde ko ɗo jani ko leltini ɗum ko tan ko sababude alay saago ɓe ƴewto kala gueɗe goɗɗe hen pour ɓe mbawa yaltinde ɗum kono ɓe jaɓani jabade directement ha famnude yimɓe holko woni caggal lelgol mabɓe ngol walla holko woni caggal ni oɗo saaha joni kala ko yaltanno natti yiyete hande toon to Washington décision jaltude kadi gila aljuma jamma hono kanko Donald Trump administration makko ɓe ceeki oɗo saha joni kena abo yimɓe capanɗe tato ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa liggotonoɓe comme ambassadeur uji walla liggueyaji poɗɗe e oɗon niveau ɗum ɗo fof no wayno ko wiide mabɓe kanko administration Donald Trump ko pour wawde waylude hono position ngaji diplomatique ɗi ɓe jogui caggal leydi ɓeɗon diplomate uji ittaɓe e nokkuji men joni mbiya ko yo gartu ɗo e États-Unis à partir de janvier ɗum noon soɓe garti ɗo e mois de janvier soit ɓe mbaɗe nokkuji goɗɗi liggueyaji goɗɗi soɓe jiiɗi donc ene wayno kadi ko tungnan hande ko e mesanaw haali ɓe mbi wonde ko ene wayno ko Afrique ittama toon kene wona sappo e tati leydi donc rewi hen ko Asie ambassadeur uji 5 gummima toon ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump e nder plan makko tungnaɗe hande démocrate en kalata plan makko 2025 koɓe kalanoɓe mbi ɗum ɗo fof ko gueɗe nde o haalno wi wonde ko so ari mo ittu kala yimɓe ɓe ganduɗa liggotonoɓe hen o waɗa hen yimɓe makko kamɓe syndicat toppiriɓe ko fate diplomate uji gummima kañumen koye men pour habde ɗiɗon décision ngaji ko wawi wonde fof en wayno ko à partir de janvier kamɓe ɓeɗo fof seekaɓe walla ittaɓe ligguey men poti artude sifni noon tan e nder kuulal kadi to constitution kanko Donald Trump kanko jogui droit ɓe nomde ɓeɗon yimɓe segde ɗumen so welama tawde liggoto koye ko fate e affaire étrangère habruji men ha hande toon to congrès haysindo kamɓe fof ɓe jeehi vacances ne wayno ko oɗo saha joni kanko Hakeem Jeffrey ɗum noon ko kanko gardiɗo démocrate en toon to sud représentant o wi wonde ko ene wayno ko ɓe ɗamini so tawi ɓe gartoyi kamɓe démocrate et républicain jani e nandiral mabɓe ɗum haaɓe keeɓi majorité mabɓe gotta ko fate affordable care act walla assistance médicale jeyaɗo Obamacare beele no wawa continuede wurde ɗo e duuɓi tati ɗum noon kadi e nder kanko hoore makko konnguɗi ɗi o haali toon to
ABC ɗum non haalduno kadi ko Jonathan Karl o wi wonde ene woni ko kanko Hakim Jeffrey jeeya toon to New York gardiɗo démocrate en toon to sud représentant o wi wonde ene wayni ko haalluji gardiɗo républicain ji toon to Sénat hono kanko jantun haalluji makko ɗo haalde wiide wonde so tawi kamɓe républicain ji kamɓe démocrate ɓe votini baɗi feere haa ɓe voti ko Affordable Care Act ɗum noon ko oɗo assurance Obamacare so ummima toon to sud représentant ñi ari toon to Sénat ene wayni koko maaya ko ɓe riwtoɓe ɗum o ɗum ɗon ene wayni ko kanko Hakim Jeffrey o wi wonde ko ɗum ɗo ko ala ko jontun jogori wawde hen par ce que so tawi kamɓe républicain ji e kamɓe démocrate en no yiri ni joni so tawi ɓe continue peeje ɗe ɓe mbaɗata ɗe hen ene wayni ko républicain ji wonɓe toon to Sénat ala fof ko poti wawde wadde illa wadde ko woni ligguey mumen wadde hunde nde ganduɗa américain ji fof jiiɗi o siftini kadi o wi wonde ko ene wayni ko so tawi oɗo assistance médical votama ɗum noon ko crédit ji gonɗi hen kan ganduɗa yimɓe ne mbawi dañirde ɗum assurance o wi so votama ene wayni ko million ngaji e million ngaji américain ji mbawa wawde dañde docteur walla wawde safroyade kanko Hakim Jeffrey wi noon entretien goɗɗo kadi baɗaɗo toon to Fox News hono kanko représentant jeeyaɗo toon to Pennsylvania biyeteɗo Brian Fitzpatrick ɗum noon ko jeeya toon to Pennsylvania e kanko démocrate kadi biyeteɗo Tom Suozzi jeeyaɗo toon to New York e kaaliɓe mbi wonde ko oɗo saha joni wayni ko kala peeje démocrate en mbaɗata ɓe dañi au moins support pour wawde ɓenninde ɗiɗo facture aji toon to sud représentant cakkitoɗen habaruji men toon to États-Unis woni ko kanko premier ministre mo Israel mo ɗaminama o kankore mamma fotte Donald Trump kadi ɗum noon ko balɗe garoje ɗum noon fof noon ko ari ko sibabu nde kanko Benjamin Netanyahu e wiide makko kadi wonni gonde ko Iran en continue hande liggade ko fate ɓamtare gueɗe nucléaire ɗe ganduɗa en kamɓe Israel e kamɓe États-Unis ɓe bombardino lebbi ɓennuɗi ko way woni fof en woni ko kanko Benjamin Netanyahu o wi wonde ko alay sago o wawa haaldude Donald Trump pour belene kamɓe fof ɓe mbawa liggotade kadi pour ƴewde hol option ngaji ɓe jogui pour wawde ha kamɓe Iran wawde hadde kamɓe Iran yettade nokku kene wawi jogade bombe nucléaire ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Iran kadi eko yalti ñalawma tugnade ka hande communiqué jaltude toon to Caracas noon ko capital Venezuela mbi wonde ko hono ministére uji affaires étrangères mo Iran e kamɓe ministére uji mabɓe affaires étrangères mo Venezuela ɓe mbawi no wossodirde konnguɗi téléphone aji e nder kadi konnguɗi ɗi en kadi ko yalti hen hono kamɓe Iran ɓe mbi wonde ko maɓe mballu Venezuela kala ko fate piraterie ɗum noon ko laaɗe dartinteɗe hakkude maaje taw ko bandiji kono oɗo saha joni taw ko e mbi kadi ko waɗboniyankoɓe walla terrorisme international taw ko États-Unis waɗata ɗum sifti noon tan ɗiɗo lebbi ɗiɗi ɓennude woni ko kamɓe États-Unis ɓe nangi laaɗe ɗiɗi mawɗi laaɗe kañumen koye men nawoji pétrole e ɗum ɗon fof no wiide mabɓe kamɓe Venezuela ɗum ɗo kadi ko toñangue ko wawi wonde fof Iran kañum hoore mum wiine wallaɓe sifti ɗon tan Iran kadi e konnguɗi muɗum ne haali wi wonde ko gueɗe ɗe États-Unis waɗa ɗe fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henna ko terrorisme ko wujjude kaaki janan e ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa ɓe kaldi ɗum e ministére toppitiɗo ko fate affaires étrangères mo Venezuela ko wawi wonde fof kamɓe Iran déjà ɓe mbawino wallude Venezuela ko adi ɗum ɗon pour wallude ɗum kadi kañum hoore wallude ɗum dañde kala ko wiyete carburant ji kono e wayno kadi ɓe mbawino kadi neldude toon to Venezuela gueɗe ɗe ganduɗa par ko fate ñamde denrée alimentaire ñamde nde ganduɗa sohlade ko fate ko jiiɗa ɗum ɗon kadi ene wayno kamɓe Chine e kamɓe Russie kadi kamɓe koye mabɓe ɓe kaali e nder konnguɗi dewɗi toon to ministére uji mabɓe affaires étrangères ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe kolli kamɓe koye mabɓe support mo ɓe jogani président Maduro ɗum noon kadi ko caggal nde kamɓe États-Unis ɓe continue addude avion ngaji mabɓe walla bateau ji mabɓe bombardieji toon to tofɗi gonɗe toon to Venezuela habaruji men international toon to Sénégal tugnade kadi eko winda toon Seneweb ono brigade gendarmerie gonɗo toon proximité toon to Tanaf ene wayno ko wawi nangude yimɓe ɗiɗo taw ko yimɓe kadi yimɓe hohoɓe jeeyaɓe toon e Pastef ɗum ɗo fof ari ko taw kamɓe gendarmerie ɓe mbawi tintinede wonde ko ene wayno ko won yimɓe joguiɓe anniye sabborde jillu makko kanko Bassirou Diomaye Faye toon to Casamance ɗum noon jillu ngu kadi ko siftinde on no wiiri ko jillu patugue fate ngaalu ɗum noon e tugnade ha hande Sénégal ko windi wonde ko men ko militant ji Pastef kañumen koye men gonno koye wadde peeje pour beele wawde arde ɗo kanko Bassirou Diomaye Faye o rewata taw kañumen koye men mbaɗi ko ɗumci walla leppi boɗɗiji kono e wayni ko wawi wonde fof hen gendarmerie ɗum woni men e mabɓe yimɓeɓe kadi ko tugnade hande Sénégal joguiɓe responsabilité e groupe parti Pastef
ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓeɗon ɗiɗo en ɗaminama goppe caggal nde kanko Bachir Diomaye Faye nde délégation makko ɓenni nokku ɗo ɓe gonnoɗo ko wawi wonde fof ene woni ko kanko Bachir Diomaye Faye mo ɗaminama won toon balɗe 4 ɗum noon ko jillu ko fate économie fatel ngal habruji men international cektoɗen koko fate coftal ɓalli ɗum noon ko sifti noon hande oɗo ñalawma dimanche hawri ko 20 lewru décembre hitande ujunnaje 25 en woni ko coupe d'Afrique des nations fuɗɗima toon to Maroc hande oɗo ñalawma ko Maroc joudi contre les Comores tugnare hande ko yaɓa wonno Maroc wawi fiide ɓeɗo Comores 2-0 donc ñalawma janggo en ɗamina hono kamɓe malimeɓe potte Zimbabwe de 9h toon heure locale toon to Maroc Afrique du Sud ma fotte kañum hoore mum e Angola hedde midi heure locale toon to Maroc ɗum noon en ma en ketto hono ciftolgol Fuutankiija waɗanno hen ko fati coupe d'Afrique des nations ciftolgol kadi wonno ɗum ko gilanki Fuutankiija bisimilla cimtol ko fate kan coupe d'Afrique des nations hikka waɗi 35e édition laabi 35 konngel kawgel ina yuɓɓine e nder dunde Afrique ngel kawgel biyetegel coupe d'Afrique des nations fuɗɗi ko 1957 nden yuɓɓinno ko Soudan ko leydi Égypte ƴettuno 1959 duuɓi ɗiɗi caggal mum yuɓɓini ko République arabe unie ko leydi Égypte ƴetti lawol mum ɗimmol 1962 yuɓɓinno ko leydi Éthiopie ko leydi Éthiopie ƴettuno 1963 ko leydi Ghana yuɓɓini ko Ghana ƴettuno 1965 yuɓɓinno ko leydi Tunisie ko Ghana ƴettuno 1968 ko leydi Éthiopie yuɓɓini lawol mum ɗimmol ko leydi Congo ƴettuno 1970 leydi Soudan yuɓɓinno ko Soudan ƴettuno 1972 leydi Cameroun yuɓɓinno ko leydi Congo ƴettuno 1974 ko leydi Égypte yuɓɓinno Congo Zaïre ƴettuno 1976 yuɓɓini ko leydi Éthiopie ko leydi Maroc ƴettuno 1978 leydi Ghana yuɓɓinno ko leydi Ghana ƴetti 1976 ko leydi Éthiopie yuɓɓini ko Maroc ƴettuno 1978 ko leydi Ghana yuɓɓini Ghana ƴettuno 1980 ko leydi Nigéria yuɓɓinno Nigéria ƴetti 1982 ko Nigéria yuɓɓinno ƴetti ko leydi Ghana 1984 yuɓɓinno ko leydi Côte d'Ivoire ko leydi Cameroun ƴettuno 1986 leydi Égypte yuɓɓinno ko Égypte ƴetti 1988 leydi Maroc yuɓɓini ko leydi Cameroun ƴettuno 1990 leydi Algérie yuɓɓinno ko leydi Algérie ƴetti 1992 leydi Sénégal yuɓɓini ko leydi Côte d'Ivoire ƴettuno 1994 leydi Tunisie yuɓɓini ko leydi Nigéria ƴettuno 1996 leydi Afrique Sud yuɓɓinno ko Afrique Sud ƴettuno 1998 leydi Burkina Faso yuɓɓini ko leydi Égypte ƴettuno 2000 yuɓɓinno ko Ghana e leydi Nigéria ko leydi Cameroun ƴettuno 2002 yuɓɓinno ko leydi Mali ko leydi Cameroun ƴettuno 2004 yuɓɓinno ko leydi Tunisie ko leydi Tunisie ƴettuno 2006 yuɓɓinno ko leydi Égypte ko Égypte ƴetti 2008 leydi Ghana yuɓɓinno ko Égypte ƴetti 2010 ko leydi Angola yuɓɓinno ko Égypte ƴetti laabi tati deggodirde 2012 yuɓɓinno ko Guinée équatoriale e Gabon ƴettuno ko leydi Zambie 2013 ko leydi Afrique Sud yuɓɓinno ko leydi Nigéria ƴettuno 2015 ko Guinée équatoriale yuɓɓinno ƴettuno ko leydi Côte d'Ivoire 2017 ko leydi Gabon yuɓɓinno ƴettuno ko leydi Cameroun 2019 ko leydi Égypte yuɓɓinno ko leydi Algérie ƴettuno 2021 ko leydi Cameroun yuɓɓinno ƴettuno ko leydi Sénégal 2023 ko leydi Côte d'Ivoire yuɓɓinno ƴettuno ko leydi Côte d'Ivoire 2025 ko leydi Maroc yuɓɓini Allah andi hol jogoɗo ɗum nawde so en garti e meɗɓe nawde kawgel ngel moni kala no foti laabi jogii ngol doggol ardi en ko leydi Égypte nawi ko laabi jeeɗiɗi 1957 59 1986 1998 2006 2008 et 2010 leydi Cameroun rewi hen nawi laabi joyi 1984 1988 2000 2002 et 2017 leydi Ghana rewi hen nawi ko laabi nayyi 1963 1965 1978 et 1982 leydi Nigéria ex-aequo e leydi Côte d'Ivoire mone mabɓe kala nawi ko laabi tati leydi Nigéria 1980 1994 et 2013 leydi Côte d'Ivoire 1992 2015 et 2023 leydi RD Congo nawi laabi ɗiɗi 1968 et 1974 leydi Algérie nawi laabi ɗiɗi 1990 et 2019 leydi Sénégal nawi ko lawol gotol 2021 leydi Congo nawi ko lawol gotol 1972 leydi Soudan ƴetti ko lawol gotol 1970 leydi Éthiopie ƴetti gotol 1962 leydi Maroc nawi ko lawol gotol 1976 leydi Tunisie nawi ko lawol gotol wonno ko 2004 leydi Afrique Sud ƴetti lawol gotol 1996 e leydi Zambie ƴetti ko lawol gotol wonno ko 2012 koni doggol mennoɓe nawde sifori ardi e doggol ngol noon hannde o ko leydi Égypte jogii ko kupuji jeeɗiɗi musidɗo man Fuutanke Diaw ngam radio Jowol Saare Fuutanke Diaw jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare habruji min jogonnoon hannde
e ɗemgal pulare oɗon ñalawma dimanche hawri ko nogas e goho lewru décembre hitan ujunnaje nogas joyyi gasi ha laaɓi en mbaali jam ko musidɗo mon Amadou haaldanayo mon en jetti kadi Tidiane Niang e Foutangue Diaw walluɓe en réalisation oɗo journal dimanche yen mbaali jam on jarama.